banda fof e kuuɓal hamin ɗo e Dakar Mediina Gunaas hande ɗo hakkude Mediina Gunaas e Dakar ko 10 km ɓe mbi ko 9 km oɗo mur mo jiiɗen ɗo e duɗal ceerno Alhaji Saydu bangal oɗo mur hew poɗinimo hewɓe jiɗini waddemo hewɓe mbaɗi proposé milliard uji million ngaji kono wona baɗa proposé mo heeɓa wona jiɗɗo fof hokke komo Allah hokki nawata ko monsieur Amadou Tidiane Fall kanko Allah hokki waɗi oɗo mur projet ko fuɗɗi ko santo kadi ma aduna Allah fof andu hol Amadou Tidiane Fall mi anda mi meeɗa yiidema ko minni golle makko ko gatamare so gatamare noon ndungu so gatamare fi yimɓe fof beltoto golle joɗɗe pewɗe ko golluɗo e Mediina Gunaas ceerno duwoni momo kala gar daha duwoni momo min ñaguima Allah joom yo Allah nawɗum yesa barkalla huɓɓude Allah huɓɓimo ko hoto ñiflo ya barkalla o samminama o juurama o weltanama min mbimo yo tinno ɗum ɗo ko hunde tindo heeɓi ɗo o heeɓi hunde tinde kadi min gandi bondar Allah ko hunde tindo heeɓi ɗo ko foti Allah mo Saydu Ba mbiya juuro mum maka mir hew poɗnima min nani wiya ministre poɗnimo en président foɗnima kono ala keɓɗo ko Amadou Tidiane Fall Allah hokki ɗum noon a jogotemi ya barkalla samminama juurama